Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotte Ngollen Guinée. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko on weltanaaɓe jarnaa, haray meɗen wi'a on ko yo on wakkilo, wallitoɗon oɗo radio, telen makka publicité ji mooɗon, e telen makka programme ji ɗi tawata hara ɗum ɗo ko radio waawi on nafude. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hande kadi Allahu subhanahu wa ta'ala on, o nemini en tawegol e oɗo émission meɗen. Haray hiɗen andi hande ko ñalaande 2 e nde hitaande me'en hesere ɗo. Ko hanki woni 1, hande ko 2. Haray ko nde ɗo woni ñalaande nde tawata ko nde 2 honno Muharram, ɗum ko jombente. Haray noon ndu lewru jombente ɗo, ko ndu ɗo woni premier lewru e hitaande me'en hesere nden, hitaande me'en enen julɓe ɓen, e calendrier ji me'en enen julɓe ɓen. Haray hande ko ɗum ɗo woni mawdu'u men on. Haray ko musidɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray ko on woni ka ɓaawo micro ɗo. Haray ko teddungal e mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Haray ko yen andu, Allahu subhanahu wa ta'ala on, o waɗi lebbi ɗin, o ɓurdindini lebbi ɗin, o ɓurdindini kañum kadi honno ñalaaɗe ɗen, o ɓurdindini kañum kadi programme ji ɓurɗi ɗin ɗiya. Haray ɗum ɗon fof hiɗen haani andude ɗum, wattana yila e ɗum. Ɓeyden faamude wondema kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗo fof ko moƴƴere meɗen o waɗiri. Haray wano wiirɗen non, hitaande me'en hesere nden naati, hande ko fii ɗum ɗo wonɗen e yewtude, musidɓe julɓe tedduɓe. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗe weltano Allahu subhanahu wa ta'ala, jarna mo e nemaji makko ɗin, wawen andude oɗo Allahu subhanahu wa ta'ala himo nemini en nemaji ɗuɗuɗi, nema cellal e nema onno jawdi, e nema alhaaliji, e nemaji, e nemaji ɗi tawata en wawata lintude ɗi fow. Haray ko wodani en ko weltorgol nemaji ɗin, jarna mo, wakkilo waɗa ko o wi'i kon, waɗa ko o yamiri kon, waɗa ko nelaɗo makko on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamiri kon, woɗɗito ko ɓe haɗi kon, ɓayru kala ko haɗa kon ko bone men woni e muɗum, kala ko yamira kon kadi ko moƴƴere meɗen woni e muɗum. Haray wattana yila fota, wakkiloɗen no jogitoroɗen ɗum ɗo. Haray non, musidɓe julɓe tedduɓe, hitaande ndeya nde feƴƴi, hitaande hesere nden darike. Hande ko 2 jombente, ndu lewru jombente ɗo ko jeyandu e lebbi Allah horum ɗin nayi. Hiɗen andi lebbi Allah horum ɗin ko jombente e Rajib e sabbordu donkin e donkin. Ko ɗiɗo woni lebbi nayi ɗi tawata ko lebbi Allah horum. Haray non ɗiɗo ko Allahu subhanahu wa ta'ala on mawnini e majji ɓuri ko o mawninte kon e ɗiya kon. Haray ko ye en waawu andude Allahu subhanahu wa ta'ala on moƴƴere makko nden ko moƴƴere nde tawata hinde jaali e meɗen. Haray nde hitaande nde tawaɗen ɗo e muɗum, yo waktana yila anden no ɗuuɗi faalanooɓe taweede nde hitaande ɗo, kono Allahu subhanahu wa ta'ala on tawnaali ɓe. Woɓɓe ɓen hino tawa kono hara ɓe alaaka e taweede ka ɓe faalete taweede ton. Woɓɓe no waali no nawni, yo Allahu on sellin ɓe. Woɓɓe ɓen no maapi, no tampi, no sonji, yo Allahu on ittan ɓe ɗum. Haray tigi tigi on, si en wattani yila, en ndaaray tawen ko ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi en ka Suratul Mulk, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Sen ndaari oɗo aya, en taway ko non woniri. Hande jooɗoɗen, kalkilen, jooɗoɗen, hasben hoore meɗen, ndaaren, miijitoɗen ka nder quartier ka wonɗen ɗon taho. E nder nde yontere ɗo ko njelo feƴƴini, e nder ndu lewru ɗo ko njelo feƴƴini, e nder nde hitaande ɗo ko njelo feƴƴini. Ebba ɓen no ɗuuɗi, hara ka ka quartier mon tun kalkilɗa. Si a kalkili non e nder leydi mon ndin, a ndaari, a wattani yila ko njelo humpitiɗa no feƴƴini, ko njelo nanuɗa no wi'a menen hari meɗen yehi Fuuta meɗen heɓi fatunde, ko njelo nanɗa no wi'a tigi tigi on ko hatta ko halduɗen kon laato ko ɓayru kaari feƴƴini, kaari e kaari kañum kadi feƴƴini. Ɗum hino ɗuuɗi, miijitoɗa ɗum, ndaara tawa ɓe feƴƴinɓe ɗo fow hino wawno wonde hara ko an feƴƴini. Kono non, ɓayru haray tigi tigi on, tigi tigi on ko honno? Ko ɗum ɗon woni ko muuya kon, haray neɗɗo julɗo on ko yo anndu Allahu subhanahu wa ta'ala on ko o muuyi kon, feere mum alaa ko ma waɗa. Ɓee ɗo ɓe yehi ka wonɗen e yahude ton enen kadi. Enen Allah no nemini en hiɗe wuuri haa jooni. Jooni non ɓayru hiɗe wuuri haa jooni, ko ye en ɓeydu hamdinaade yetta Allahu subhanahu wa ta'ala on. Wana doole men ɗen waɗi si hiɗen ɗo, wana jawdi men ndin, wana ballal men ngal, wana kelɗugol men ngol, wana darjaaji ɗin, wana jeyeede nden, wana ɗum ɗo, wana ɗum ɗo. Ko honɗum waɗi si hiɗen ɗo haa jooni? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on acci en ɗo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen annden ɗum. Haray si en ndaari o aya mo jannguɗen ɗo jooni, wondema o tagi mayde nden si o tagi ngurdan ɗan, ko fii honɗum? Ko fii yo o ndaaru ko hombo e mo on moƴƴinta golle. Ko ɗum ɗo woni ko haanuɗen wattande yila. Ko honɗum wi'ete moƴƴingol golle? Wattane yila. Hitaande feƴƴunde nden, si nde feƴƴi, jooɗo miijitoɗa moƴƴa. Ɓayru a tawaaka e yahuɓe ɓen taho, a anndaaka hitaande ɗo si a tawoytaake e maɓɓe. Wakkilo, ndaari toɗa hasba hoore ma. Ɗen anndi ko ɗum karama ko ɓen maaki, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Hasbe hoore moɗon ɗo yo on hasbeede. Kalkil moƴƴa hitaande feƴƴunde nden ndaara. Ene, e nder nde hitaande feƴƴunde ɗo, ko golle am moƴƴe ɗen ɓuri ɗuuɗude? Hii, alhamdulillahi woni maloore. O waye ko golle moƴƴe ɗen ɓuri golle bonɗe ɗen ɓuri ɗuuɗude? Ha, haray ɗon o waye woni honno malki seede. Wattana yila, ndaara tawa si Allahu subhanahu wa ta'ala on ƴettitunoma, a ninsay no fota. Si a yahino ka Allahu subhanahu wa ta'ala, a torotono mo kadi yo o artire ka hoore leydi ɗo, waɗa ko moƴƴi. Waɗa ko moƴƴi, jokka ko moƴƴi. Jooni non, ɓayru hiɗa faala moƴƴude, moƴƴina, moƴƴintina, haray tigi tigi on waɗu ka haqqille ma wasi. A yahi, a yi'i ko bone woodan ma ton. A torike Allahu subhanahu wa ta'ala on yo o artire, o artirima. Est-ce que a moƴƴinay? Ko pellet a moƴƴinay. Ɓayru ɗen fellitani hoore men, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Aya on ko wi en ɗo, ko "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Si neɗɗo wuuriɗo, o ƴettitama, o yahi ka Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala on hollimo ko lette woodanimo. E nder ɗe lette ɗo, ko ni e ni e ni e ni o sonjorta nder ton. Allahu subhanahu wa ta'ala on honno hollimo ɗum ha gasi. O jeeji Allah, Allah artiran ka aduna ga mi golla ko moƴƴi. Allah artiri on ka aduna ga. He, musidɓe julɓe tedduɓe, en tawata o no fijira Facebook, sina haray ko laawol kisal tun o natata. Ɓay ka laawol kisal kanko woni ton kon fof ko kisal. Pellet, Facebook makko on ko laawol kisal tun haray o ndarata. Ka YouTube makko haray ko laawol kisal tun o ndarata. Haray ka honno, ka jentagol makko émission ji ɗin haray ko émission diina tun o jentoto. Oɗo joɗata ko jokka zuugol daamu ha waɓutu feƴƴa. Oɗo joɗata ko jokka ndarugol ballon ha waɓutu feƴƴa. Oɗo jokkata ndarugol pese ha waɓutu feƴƴa. Oɗo ƴettata hoore mum, naada e hoore mum e susu, hara ko susi ɓurantamo ɗuɗude e susi, e honno, e susu ko woni e susu sasannade kon. Ɓayro hande, tigi tigi on hiɗen andi ɗi susuji kadi ko honno ɗi woni e lorrirde. Nafa ko woni e heɓade majji kon no fanɗi. Oɗo wonata wonɗo ɗum. Oɗo wonata puyɗo, oɗo wonata bonɗo, oɗo wonata jamfotoɗo. Oɗo si o lamminama e nder leydi, ndin leydi ɗon ndi moƴƴay few. Oɗo ka o waɗa o, ka o waɗa ko pellet ɗon moƴƴay. Joni noon ko haɗi waɗen kisa ko aya on wi'i kon, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ko haɗi wonen moƴƴinoɓe golle, musidɓe julɓe tedduɓe. Wakkiloɗen moƴƴinen golle ɗen. Ko enen moƴƴinanta golle ɗen hoore meɗen. Ko enen gollata, ko enen etoto moƴƴina. Kala faalaɗo moƴƴinde gurdam mum ɗan ɗan moƴƴa ɗowo e towo e ko woni e arde kowo, o yiltoto ka deftere Allah e ka sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o janga diina makko kan, o faama, o gollitira. Kala heɓuɗo ɗum ɗo, o ala ninse, o ala ande, o ala mapunde, o ala sonja, o ala tampere, ɗowo towo, ko moƴƴere tun wodanimo. Kala wakkiliɗo jangi diina mum kan faami gollitiri, haray ko oɗo wiyete ko o malɗo, ko oɗo wiyete ko o moƴƴo, ko oɗo wiyete ko o hisuɗo, ko oɗo wiyete ko o daɗuɗo. En toriki Allahu subhanahu wa ta'ala, o yo Allah on newnan en ɗum e nde hitande darinde ɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, nde hitande darinde ɗo hande ko 2 jombente hitande men nden naati. Ko ɗum ɗo woni ko hanunoɗen faamude. Hara wana yen ƴettu ko ayɓe men ɓen jeyi kon, yejjiten ko jeyɗen kon. Ko ɗo duwaɗen du'ondirde, ko ɗo duwaɗen torondirde yaafuye. Ko nanoton no wi'e, yo Allah moƴƴinan on, yo Allah moƴƴinan on, honno. "Kulla amin wa antum bi khair." Hitande kala yo taw hara ko e moƴƴere wonɗon. Ko ɗo ɗum hana waɗede, wana ka ka ayɓe men ɓen jeyto kon. Wattane yilay ɗum fota, musidɓe julɓe tedduɓe. Anden ɗum. Wana kadi ñande 10 hitande nden naati, ko nde naati, ko hanki. Ko hanki woni go'o. Gila ka nange ngen mutuno hecci hanki, ka futuro ɗon ñallal ngal naati. Ñallal ngal ko naatatata, ko si tawi nange ngen muti. Ɗum kadi wattane yilay ɗum moƴƴa gila hecci hanki. Ka nange ngen muti, hitande 1440 on naati. Haray ko nden hitande ɗon wonɗen hande ka lewru aranuru ka balɗe 2. Wana ñande 10, ɗum haray woni ko naatata. Haray non, si nde hitande ɗo naati, sari'a on ko honɗum woni ko yamiri, ko horugol 9 on e 10 on. Nelaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nde ɓe senino Madina, ɓe tawno Alyahudinke ɓen no horude 10 jombente. Ɓe maaki ko menen ɓuri handude e Annabi Musa edi onon maano ɓe maakiri non. Ɓayru sellata ka fene e maɓɓe. Haray ɓe maaki si tawi Allahu on tawnilan hitande aroyeyde nden, mi hooray 9 on e 10 on. Haray tigi tigi on, ko yen faamu ɗo moƴƴa, ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waddi ɗum ɗo e Alyahudinke ɓen kon, ko yen andu haray Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe woni duuɓi ɗuuɗuɗi Madina ɗon. Kono hitaande nde ɓe maaki ɗum ɗo nden, ko yo en andu nden hitaande ɗon tawtaano ɓe tawi ɓe feƴƴini. Ɓayru ɓe feƴƴini, karamokooɓe ɓen maaki, ɓayru tun Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Mi hooray 9 on e 10 on." Ɓe wi'i en hooru 9 e 10 on. Tawi kadi hoorugol 9 e 10 on hino wondi e baraaji yaafaneede hitaande ko bonni kon fow. Haray wattane yila. Haray annden hoorugol ɗum ɗo hino moƴƴi. Woɓɓe non no lannditoo, maa woɓɓe ɓen jiɓoo sabu kalandireeji ɗin. Nden ñalaande ko hawrata, ko yontere hannde ko 9. Hikka ɗon alkamisa on 10. Wonande wonnooɗo e hoorude alkamisa e tenen, nden ñande hare mo mari baraaji duubulɗi, o hoora 9 on e 10 on, ɗum hawrondira 10 on e alkamisa, o wakkiloo, o jogitanoo ɗum ɗo Allahu subhanahu wa ta'ala on, fii yo o waawu heɓude moƴƴere ko woni ton kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni ko yamiraa e nga'al ñallal ɗo. Kala ko nanɗen ton hino yamiree e yamirooji woɓɓe, maa e aadaaji woɓɓe, maa e welo-welooji woɓɓe, maa e faamuuji woɓɓe, ɗum ɗon en hawrondiraali e binndi mun ɗin taho. On accay hakke linten goɗɗum ɗum e mu'un. Hino jeyaa e mu'un wi'ugol nden ñande, ñande 10 jombente ko julde. Ɗum alaa e diina men kan. Juldeeje ɗen ko ɗe ɗiɗi, ko iidi donkin e iidi suumayee. Karamokooɓe goo kan no maaki wondema juma on ko iidi, kono ko ɗum ɗaa woni ko tabiti. Haray ɗum ɗon en hawraali ɗum ɗon taho e binndi. Haray en hawraali kadi e karamokooɓe kelɗuɓe ɓen ka ɓe hawri e binndi ɗum ɗon ka selli. Ɓayru enen ɗuuɗaali ko ndaaruɗen. Kono woodii ɗuuɗuɓe ko janngi, woodii ɗuuɗuɓe ko ndaari, ɓen ko ɓe maakani en ɗum ɗon ko wondema sella. Hino tawti ɗon kadi, nden ñande yo fayɓe ɓen yaltu toroo jemma, tappa paaniije, wowla ko wowlata. Ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e aadaaji anndanooɗi, ɗum ɗo kadi ko ɗaa tawti, ɗum ɗo kadi e yi'aali binndi mu'un, karamokooɓe kelɗuɓe, moƴƴuɓe, feƴƴuɓe ɓen kadi yi'aali binndi mu'un. Haray hino tawti ɗon kadi wi'ugol nden ñande hino sella ka ñamminaa ɓeynguure maa nden haa nde haara, si wanaa ɗum yahaa wujjoyaa. O woye, ɗum ɗon kadi tawaaka ton few. Bimbi kadi si weetii, wi'ugol honno ko maa on tigi looto mbiiru jan, haray ndiyan ɗan wontii mbiiru jan, ɗum ɗon kadi tawaaka ton fes. E wi'ugol kañum kadi, nden ñande haray naangeeli ɗin no piirude, ko ngee ɗoo fooli, ko ngee ɗoo waawi, ɓe etoo fayɓe go'o puttinoo e naangen haa ɗum wonana ɓe sabu muusu gite, ɗum ɗoo kadi jeyaaka ton few. Hino ɗuuɗi, hino ɗuuɗi, hino ɗuuɗi, haray tigi tigi on ɗum ɗoo fow etoɗen wallinen ɗum sera to, tertoɗen few ɓayru binndi alaa e mu'un. Ko honɗum waɗata si tawii neɗɗo on hino golla golle ɗen ka diina, o jokkira ɗum binndi? Ko fii yo o waawu heɓoyde njoddi ndin janngo. Kono si a jokkii ko alaa binndi kon, haray an e yoɓoyoowo on, on haɓi. Ɓayru haray hiɗa waɗirde diina kan, wano o yamiriraali ma non. Ko ya a wakkilore waɗiraa diina kan no o yamiriri ma non. Ko ɗon nafoore heɓotoo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wanaa kontor wonɗen e wowlirde, wanaa yawitagol jamaa on wonɗen e wowlirde, ko aanangol wonɓe e faljude ɓen, aanana jamaa wonɓe e puusude jamaa on e sugu ɗii piiji, yo ɓe wakkilo ɓe puusa yimɓe ɓen e ko moƴƴi kon. Ɓayru tigi tigi on, hiɗen anndi ka diina me'en Lislaam, ko yamirtenoo kon yamiranooma, ko waɗetee kon kañum kadi hino anndaa, haray ko en watta yila fota, wakkiloɗen jokken moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen, no ɓe wakkilornoo non e no ɓe jogitornoo non diina kan, wakkiloɗen jogitoɗen ɗum. Ko ɗum waɗi si Imaamu Maaliki hiɓe maaki, haray waawataa moƴƴinde jamaa on ɗoo hannde si wanaa ko moƴƴinnoo ɓeya feƴƴuɓe kon. Wakkiloɗen, jokken ɗum, moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen ko ɓe moƴƴirnoo kon, ko ɗum enen kañum kadi waaweten moƴƴirde. Wakkiloɗen, warren non, ko ɗon heɓeten nafoore, ko ɗon heɓeten moƴƴere. Haray wattane yilay ɗum, waawen anndude neɗɗo julɗo on ko yo o eto, o iwtira ɓaawo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko ɗum ɗoo wonnoo mawdu'u men on hannde, fii nde hitaande men hesere ɗoo. Hino tawaa e ko ɓuri moƴƴude kadi, yo enen julɓe ɓen yo waawu konsidirde nde hitaande men ɗoo. Wakkiloɗen hara lebbi ɗin en kontay ɗi, wano e wonɗen e kontirde ñalaaɗe ɗen non. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray hiɗen anndi woɓɓe ɓen kadi ka jombento ɗoo ɓe ittata zakka maɓɓe on. Ittugol zakka ngol haray hino newnaa saa'i woo saa'i. Kono woɓɓe ɓen fii ka maanditagol, ɓayru ɗoo ko hitaande hesere nden naati, ka lewru ɗoo ɓe kalkilta ko ɓe kalkilta kon, telemma ka kalkilgol ɗon en wallitoto ɓe. Ɗoo yo on tigi maapo moƴƴa ko jelu o ittata zakka, wanaa yo o maapo panndi. Jawdi makko ndin, ko yo o divise ndi fois 40, laabi 40, ko gootun kun o ittata zakka. Piide misal, 1 million kala ko 25 000 ittante. Si tawi a divisi 1 million on fois 40, ko 25 000 yaltoyta. Ƴette tun machine on, calculon ɓayru hiɗon jenti. Haray ko ɗum ɗon woni ko on tigi ittata e jawdi mun makko ndi o jeyi ndin. Ndi o jeyi ndin, wanaa ndi o ñawlii goɗɗo dey. Ndi o ñawlii goɗɗo ko ñawlaaɗo on ittata, si tawii hino newii hettugol ndi. Haray telemma ka ittugol zakka en yiltoto ka defte. Defte ɗen no laɓɓini ɗum moƴƴa. Woɓɓe ɓen non kadi ka suumayee ittata, en wi'aali ɗum kadi waɗataake. Wi'uɗen ittugol zakka ngol e ko faamuɗen kon enen, wondema haray hino newnaa ittugol zakka on e saa'iiji ɗin fow. Ko woni tun e honno e jombente on hino wallitoo on tigi maanditagol, e suumayee on kañum kadi no wallitoo on tigi maanditagol. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngo'ol ittugol zakka, ɗum ɗoo kañum kadi ko huunde wonde farida, wanaa ko si hiɗa faalaa ittaa zakka. Ko si a faalaaka heɓude problème, ittaa zakka. Ko si a faalaaka heɓude lette Allahu subhanahu wa ta'ala ɗen, ittaa zakka. Sa divisi jawdi maa ndin, hara ko a haanuɗo ittude zakka, divisé fois 40, on kon ko heɓii ɗon, on 40 ɗon, timminɗo on ɗon 40, wanaa an jeyi ɗum. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on itti ɗum ɗon ka jawdi maa, ya'a jonnu ɗum ɗon miskinɓe ɓen, fii yo kamɓe kañum kadi ɓe waawu naftorde jawdi maa ndin, baraaji ɗin kadi artane. Ko baraaji ɗin haray jeyuɗaa e ɗin ɗon, wanaa kanji on tigiri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila wakkiloɗen fota e faamugol diina kan, e gollitirgol diina kan. Haray non minitaaji ɗi woni minitaaji 30, meɗen jonnude on anten on, hara on waaway noddude, waawen humpondirde, waawen faltondirde. Haray tigi tigi on meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko immorde Fotten Gollen Gine wonɗon e jentaade fewndo ɗoo, e oo leero ɗoo, e ɗenngal musiɗɗo mon Mouhammad Julde Diallo, jibinannde Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray numéroji ɗin ko 657 62 62 e 664 87 49 58. Haray ko tooli mooɗon ka radio Fotten Gollen Gine, ko tooli mooɗon e wallitagol radio on, ko tooli mooɗon e programmeji ɗin ga. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, haray hiɗon weltana, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, ko homɓe wonɓe honto? Naam, meɗen jenti on. Naam. Naam. Naam, naam. Inchallah, inchallah. Amin, amin, amin. Waleykum salam wa rahmatullah. Haray en weltanike ɓe musidɓe men ɗo fota, ko kamɓe woni adiɓe e noddude hannde, ma adaɓe e humpodirede hannde. Haray hiɗon weltaniɓe, eɗen jarniɓe, yo Allahu subhanahu wa taala yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray en torike Allahu subhanahu wa taala on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Naam. Naam. Haray ko kala marɗo jawdi, ndi tawata hara jawdi ndi, ndi yoni molon ko ittete zakka, haray nisab on wonde no ara sa'iji goo ko 25 millions, ma 22 millions, ma 30 millions, koko yiltondirta seron prix kanŋe on. Haray sa heɓi ndin ɗon ko an haani ittude zakka. A divisay ndi fois 40, ko gootum tun ittata zakka, jawdi ma ndin ndi fof mayri. Haray tigi tigi on ko non woni ko gerdete, en aroya e détail gol ɗum, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Haray mo heɓaali wano ndin ɗon, ko sadaka o ittata, haray fawaaki mo ittugol. Si tawi noon jawdi ndin heɓi kendi timmi ɗum ɗon, haray o golliri ndi kandi hitaande, si tawi ko golle façon gono ton. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Si wona ɗum, assalamu aleykum wa rahmatullah. Si wona ɗum, haray tigi tigi on, si tawi tu woni honno kaka kanŋe ma ka jaman ɗum ɗon ko ñande ndi heɓi ittete, ɗum ɗo wiyatake ko ma timmita hitaande. Amma noon si tawi ko façon gono ton, haray ɗon ino newna a heɓi ndi hikka, kono a golliray ndi hitaande. Si hitaande nden timmi, hiɗi timmi, a ittay. Si hitaande nden timmi, ɗi timma, haray wona a itta o ko a itteteɗo jonne. Si tawi noon no ɓuri ɗon ko ya ittu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe hon toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam ɓeygure meɗen. Naam. Naam, meɗen jenti on. Naam, on jarama. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Naam. Naam, naam, naam. Haray e yewti ɗum nanen, e yewti wondema haray honno ɗi ñalɗi ɗo, haray ɗiɗi, hoori golɗigol no mari nafoore moƴƴa. Haray tigi tigi on ko yo neɗɗo on o wakkilo o hoora 9 on e 10 on. Haray ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi, nafoore mun no ɗuuɗi, on tigi yaafante bakkatuuji makko ɗin e nder hitaande feƴƴunde nden fuu. Eɗen anndi mo hoori Arafa on kañum, o yaafante hitaande feƴƴunde nden wo e wonde e arde nden wo. Haray noon kadi, fii on tigi hoorino ɗum ɗa, wata o ronko kadi hoorude ɗo, moƴƴere nden toujours ko ɓeydete ɗum, haray ɗon weltana, eɗon jarna, inchallah. Musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe hon to? Alhamdulillah, ɗo. Naam, haray Cheikh Hadi ɗon weltana, ɗon jarna ko toli moɗon, naam. Amin. Amin, amin, amin. Naam. Inchallah, Allah waɗo en ɗum en fow. Naam. Naam. Non woni. Amin, amin. On jarama, on weltanama, on jarama, on weltanama fota. Yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓo on ko ɓuri e moƴƴude e jodde. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko non woniri. En torike Allahu subhanahu wa taala on hitande feƴƴunde nden, yo taw hara hiɗen yaafa, hiɗen weltana Allahu subhanahu wa taala on no weltani en. Haray tigi tigi on, yo taw hara ko golle men moƴƴe ɗen ɓuri ɗuɗude e nder hitande feƴƴunde nden. Nde darinde ɗo, nde tawata hande ko ɗiɗi, yo Allahu waɗan on moƴƴere e mayre, o waɗana en uddital, o waɗana en keɓal, o waɗana en kisal, o waɗana en kañum kadi lamɓe men ɓen ɓe wona yimɓe kelɗuɓe, yimɓe nunɗuɓe, yimɓe moƴƴuɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Alay Jeng, hiɗon e jam ɓeynguure meɗen? Awa, alhamdulillah, meɗen jenti on. I, alhamdulillah. Inchallah, inchallah. Inchallah. Naam, naam, naam. On jaaraama fota, ɗo weltana, yo Allah selli on e jam. Naam. Naam. Inchallah. Naam. Naam, naam, naam. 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 On jaaraama fota. Naam, naam. Ko laaɓundi ndi wolte fii mum. Yo Allah dandu julɗo tuunundi. Naam. Naam. Ɓe ka laamu kadi no haani ittude. Ko ɓen non ɓuri haanude ittude, ɓayri ɗen tanƴini dow ton kañum, ko njoddi on tigi yoɓete ton. Njoddi ndin si no timmigoy ko ittete zakka on tigi ittay. Ha? Fii kala non e yelaaki yo taw hara yoɓete ɗo, o yoɓete wano ɗum. Kono si mooɓondiri kelɗi, on tigi no waawi ittude dey. On jaaraama fota, on anndintini ko laba, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, o sellinana on e jam. Inchallah, inchallah. O, naam. Naam. Amin. Amin, amin, amin. Naam. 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 No woniri, no woniri. Naam. No woniri. No woniri. No woniri. Amin. On jaaraama. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haray en weltanike ɓe mawɓe men ɗo, hiɗen geli ka ɓe beli ɗon, ɓe ɓurni ɗon duuɓi 10, ka ɓe beli ɗon hiɓe nawni. Haray hiɓe Carrefour Constantin ɗo takko ɗo kadi, haray hiɗen torani ɓe cellal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on sellin ɓe e jam. Naam, naam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I, alhamdulillah, hiɗon e jam. Alhamdulillah, meɗen e jam. Ko homɓe wonɓe honto? Naam. Naam, naam, haray meɗen jenti on, naam. Naam. Amin, amin, amin. Inchallah. Naam. Naam. Haray hay 9 e 10 on fof wona obligatoire, wona forcé, ko koy moƴƴani on tigi o wi'a yo o waɗu, o forsaaka fii yo o waɗu ɗum ɗo, wa awa suumaye on. Eɗen anndi korka forcete ka kan ko façon ɗiɗi, ko korka suumaye kan e korka ka on tigi waɗi takke. Ɗum ɗon ko forcé. Sa takki, a honno, si Allah waɗani lan huunde kaari mi hooray, on kan korka ɗon kan ɗon ko forcé. E korka suumaye kan ko ɗiɗo woni forcé ji ɗin. Kono amma ɗum ɗo fof ko korka sunna wi'ete, ko ɓeyditugol tun moƴƴere hoore moƴƴere. Si ko 10 on tun newnana on tigi, o heɓi moƴƴere. Kono non o eɓɓondira e hooruɗo 9 e 10 on. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, meɗen tori yo on ɓeydu wattande ila e radio on. Haray meɗen weltani on, jarni on fota, yo Allah subhanahu. Amin, amin, amin. On jaaraama fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torki Allah subhanahu wa ta'ala on nde hitaande men hesere dariinde hanki, yo Allah on waɗan en moƴƴere e mayre, o waɗana en, o waɗa en yimɓe feewɓe, o waɗa en kañum kadi ɓe tawata hara ko yimɓe kelɗuɓe laami ɗum. Ɓe lamɓe meɗen, yo Allah moƴƴinɓe kamɓe kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haray haanugol ka yeeye on ma haanugol ka ɓorne on, ɗum no haton jini ka détaillé ka dambuɗe ngeygu. Amma ka ɓornagol kañum julɗo haana ɓornaade dolokke mo bindi windi e muuɗum. Tentini non bindi ɗin si ko ɓaawo woni, so daroyke juulugol, haray tigi tigi on o sowon sinay wonɓe ɓaawo ɓen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe en nani ko ɓe, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe on to? Naam, meɗen jenti on. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, meɗen jenti on. Naam, si miɗo andi, si mi anda hara on seytinaali, ndaren no andiren. Naam. Naam. Ɗon haray honno 10 e 11 on, ɗum ɗon kadi ko ñaawoore mum feere. Yon tigi hooru jeenayi e 10 on. Woɓɓe noon no maaki, so tawi ɗum ɗa kadi heɓaaki, mo waawi hoorde kadi 10 e 11 on. Haray tigi tigi on, ko ɗa on woni ko yewtuɗen fii muɗum, ɗum ɗa kadi en ɓeyday tefude programme mum on. Haray ɗo weltana, eɗon jarna moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on faami en ko on en janngude ko arta en gollitirgo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haray en weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on waɗu en yimɓe moƴƴuɓe, o waɗa lamɓe men ɓen kadi yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe kelɗuɓe, yimɓe ɓe tawata hara tigi tigi on ko honno waɗayɓe ko wi'i kon, ɓayru haray hiɗen andi ko ɓe wi'i en ko goonga ɓe darani, hiɓe darani le ɗum, haray yo Allahu on ɓeydu ɓe e daranagol ɗum, yo Allahu on ɓeydu ɓe e nunɗal ngal, o ɓeydana ɓe e polgal ngal, o ɓeydana ɓe kañum kadi e balle ɗen, e newendeji ɗin, e moƴƴereji ɗin ka aduna e ka laakara ɗi fof majji, o waɗana en ɗum enen kadi. Yo Allahu o waɗan en ɗum enen kadi, o waɗana en moƴƴereji ɗin ɗi fof majji, o danda en boneji ɗin ɗi fof majji, yo waɗan en nde hitaande ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, meɗen jenti on. Naam, meɗen jenti on. Naam, alhamdulillahi. Amin, amin. Amin, amin. Naam. Naam. Amin, amin. Haray ɓeɗo kadi ɓe andintini en no dawa e ɗin bidiyaji kadi tawata ko ma on tigi ƴamitoyo sonnajo mo o jombi on, ko ma o naɓa kaɓɓe goro. Si wona ɗum haray dewgal ngal boni, woɓɓe no wowlira non, haray ɗum ɗon fof wona ko selli. Dewgal si ngal humama, haray tigi tigi on ngal wela bonnude. Ko bonnata ngal kon kadi hiɗen andi no windi ka bindi, wona sabu arugol julde, wonno wona sabu arugol honno julde donki ma julde suumaye bonnata ɗum. Honno jombente si hewti, si a naɓali goro ka israɓe ma, ɗum bonnali dewgal few. Haray tigi tigi on ko en watta yila kadi e sugu ɗin piiji fow. Hiɗi ɗuuɗi, hiɗi ɗuuɗi, en wawali lintude ɗiɗo ɗi fow. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondiri, hiɗen jeejindiri fota. Yo Allahu, naam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Naam, meɗen jenti on. Alhamdulillah. Naam, ko non woniri. On jarama fota. A on jarama albarka. Haray hande ko 2 lewru nun, ko alarba e honno e alkamisa kadi hoorete. Haray on weltanama, on jarnama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓo en en fow ko ɓuri e moƴƴude e joddi, o okkora en kala ko nafata en aduna e lahira, o danda en kala ko, naam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Naam, assalamu alaikum. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. On jarama fota, haray on weltanama. Haray juuragol qaburuji ɗin hino woodi no ɗum warrete, bindi mum no woodi, e ko honno gerdete. On ɗon e yiltoto ka defte. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko tooli moɗon, meɗe weltani on, jarni on fota. Naam. Naam. Ɗum wawata sellude few, haray tigi tigi on. Ko jawdi ndin ronate wonande ronoɓe selluɓe, wana sonnajo, sonnajo ronatake. Ko wiyeten sonnajo no rona, kaari no roni sonnajo, ko ça veut dire ko o jombimo woni. Wana fi dey oya maayu honno o hendora sonnajo o wano o hendori jawdi ndin no. Wana non few ibnu Adama on, wana non o gerdete. Haray sonnajo on si tawi moodi makko feƴƴini, haray kala artowo ɗon ko yo jombu mo. Enen non hiɗen andi si kaarijo jombi goɗɗo haray moodi makko feƴƴin, en wi'ay kaari roni kaari. Ɗum ɗon kaka haala, wana ka action ka ndondi few. Sonnajo ronataake few, sonnajo koyo jombe. Haray ko ɗum woni ko faala ɗe yo jama on faamu. Wana fi dey si tawi wondema goɗɗo moodi makko feƴƴini sellata hande kadi ka o jombe. Na ɗum wonɗen e yewtude. Ko woni ko sonnajo ronirtaake wano jawdi ndi ronirte non. Haray ko ɗum hanɗen faamude moƴƴa. Sonnajo on haray ko yo yewtide, o faamondire, o jombe, teŋe hay waɗete. Ɓayru sellata ɗon hara teŋe hay waɗaka few. Haray ɗum ko en watta yilay ɗum fota. Haray tigi tigi on wana kadi forcé ko matum miññiraaɓe moodi makko ɓen jomba mo. Wana forcé dey, ko si newondirama, faamondirama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A, ko tooli moɗon ɓe Kaliyer. Naam. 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 Kala ka, wa aleykum salam wa rahmatullahi. Kala ka jawdi bonna, haray bonnere waɗi. Jawle ɗen ko yo ɗe danke, wona yo ɗe bonne. Haray tigi tigi on ko yo on tigi rese. Ko yo o ƴame, o jombe e jungo mawɓe makko ɓen. Wona wi'ugol tun dey min mi roni kaari, na non, sellirta non. Ko bindi ɗin iwtirte ɓaawo mum fii yo sellu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. A, meɗen jenti on, naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ɓeɗo ɓe seenike, kono en humpondirali e maɓɓe, ɓe wawi sentade kadi ɓayru leer men on no heddi seeɗa. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna fota musidɓe julɓe tedduɓe. Faame wonde makko radio Fotten Gollen Guinée woni ko jenti ɗon. Haray tigi tigi on honno musidɗo men on kadi ka masinji ton himo wakkilani en fota. Hajja Fatmata Binta kañum kadi no takko maɓɓe ɗon. Haray toujours kanko musidɗo men o woni ɗon ka masinji ko Bouchiriou Konte. Haray on weltantomo fota himo tigi tigi on konta e kontaɓe ɓen ka radio ga fi kala ko o konte. Haray tigi tigi on ɗon weltana e ɗon jarna fota yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴina o jaɓana en dewe ɗen. Haray tigi tigi on en torki Allah subhanahu wa ta'ala o nde hitande darinde ɗo yo Allah waɗan en jam. O waɗana en moƴƴere, o waɗana en polgal, o waɗana en kisal, o waɗana en daɗal, o waɗana en moƴƴereji ɗin ɗi buyi e majji, o yeɗa en naatugol kañum kadi aljanna. Si o ƴettiti en e muɗum yo waɗu en yimɓe aljanna. Wona ɓe e ƴettitede ɓen fof kadi e hitande nden, yo Allah waɗu ɓe yimɓe aljanna. Yo Allah newnan en taw ado en ƴettitede gollen, gollen wonayɗe sabu on tigi naatoya aljanna. Yo Allah arsuke en janngugol ka diina men faama gollitira. Haray musidɓe julɓe tedduɓe iɗon weltana, iɗon jarna. Haray do faamen wondema moƴƴere nden ko e ɗum ɗo heɓoto. Haray tigi tigi on ɗe dewle ko en andu no wawiren waɗirde ɗum hara kono moƴƴiri. Dewgal Wanaa yo waɗire tun sago, bindi ɗin terte, bindi ɗin acce, wattane yila. Hiɗe waajo kadi sukaaɓe ƴamaɓe ɓen kadi ka Facebook yo ɓe wattan yila. Piiji buy no woodi Facebook yi'ataaɗi. Si tawii mo yi'uɗaa on ka Facebook eɗa faalaa mo jombude, si tawii woni o alaa bappa, o alaa yaaye, Facebook yi'ataa ɗum. Facebook ko yi'ata ko goɗɗum goo. Ɗum kadi ko reenagol e mum, ɓayro hannde ɗum no créede masiibooji moolanaaɗi. Haray wattane yila e ɗum moƴƴa, etoɗen annden diina men kan hino yamiri en ye en wakkilo jokken ka. Haray non diina men lislaamu kan, programme ji ɗin fof no kelɗi, hino labaa. Ndaare sar'a lislaamu on gila ka o fuɗɗi haa ka o hatti, o yi'ataa ton ko moƴƴaa, o yi'ataa ton ko labaaka, o yi'ataa ton ko kaani, o yi'ataa ton ko haanaa. Kala faalaaɗo hisude daɗa yo o jokku diina kan e hoore soobee. Diina kan non waawataake jokkeede janngaaka. Si en janngaali ko jokkuɗe wo ɗum ɗon jukkinay en. Haray reenoɗen moƴƴa, wattanen yila, etoɗen janngen diina men kan, faamen, gollitiren. Hiɗen anndi aaya adiiɗo jippaade on ko iqra. Etoɗen janngen, etoɗen janngen Alqur'aan. Nde hitaande feƴƴunde, si tawii a tippinaano Alqur'aan on laabi 10, eto ɗo kan tippinaa laabi 10. Kala jannguɗo ɗeri ɗiɗi e waqutu kala ɗeri ɗiɗi, haray yo anndu o tippinay Alqur'aana on laabi ɗiɗi e nder lewru wooturu. Si tawii wonii ko ɗerol gootol o heɓi, lebbi ɗiɗi kala o tippinay Alqur'aan. Eto janngaa tippinaa Alqur'aana, ko Alqur'aana tun woni janngeteende nde tawata baraaji ɗin haray hino ɗuuɗi. Etoɗen janngen jannginji selluɗi kadi, ɗum non kadi wattane yila e ɗum. Ko jannganoo kon tun ka alluuje woɓɓe go'o, hiɓe haani wattande yila, ɓe regila tajwiidu on, ɓe moƴƴina. Haray kala annduɗo janngin mum on sella, yo eto o sellina. Ɓayru pellet si mo waɗde transfert, o waawataa waɗde transfert hara chiffreji ɗin sella. O yiltoto, o lanndito moƴƴa ko o waɗata kon. Maa so o yeetaama kadi ka Orange Money himo addaneede mbuuɗi, o wi'ataa mi sikki numéro an on ko ɗum ɗo, ko pellet numéro an on ko ɗum ɗo. Awa accen o sikku sakku e ka diina men, etoɗen janngen. Etoɗen Faatiya men on sella, etoɗen janngen nde hitaande ɗo wona janngeteende. Nde hitaande ɗo nde wona hitaande nde tawata en ɓeydoto ka diina. Hitaande nde tawata en ɓeydoto e moƴƴereeji ɗin, wattane yila, wakkiloɗen fota, ekkitoɗen kadi tigi tigi on kala ko golleten hikkinen diina ka yeeso. Wanaa yo en waɗir tun no faaliraɗen, maa no woɓɓe goo tawiri hara ɗum ɗon moƴƴaa. Etoɗen wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en alaa e neeɓude ɗoo. Ñande wo ñande no hooteede, a anndaa si ko hannde hootataa. Si a hootile a faalete artugol gaa, fewndo ɗoo non ɓay hiɗa ɗoo, haray tigi tigi on wattane yila, wakkiloɗen, etoɗen, moƴƴinen, etoɗen sonnaaɓe men ɓe wona sonnaaɓe moƴƴuɓe, sonnaaɓe kelɗuɓe, sonnaaɓe ɓe tawata hara tigi tigi on ɓe waaway wakkilaade, ɓe ƴetta conci diina kan, ɓe jogitoo ɗum, ɓe wakkiloo e ɗum, wonaa e suumayee tun conci diina ƴettetee. Ko e ɗum ɗoo kadi ko e nder lebbi Allah hurum wonɗen, ko lewru Allah teddundu nii. Etoɗen teddinen ndu, wota en jaɓu yeddude Allah e mayru fii kala yeddugol ngol honno dagaaki e lebbi ɗin fow, kono tentinii non nduu lewru ɗoo kadi. So yii Allah suɓii ɗii ɗoo nayi e nder lebbi ɗin, haray tigi tigi on ko en anndu nduu ɗoo kadi ko mawninteendu, ko haanaandu mawnineede. Haray hiɗen hatta wa ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko min musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray kala faalaaɗo lan faljitude, maa yo men humpondir, himo waawi noddude ka 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Ko tooli mooɗon ka radio Fotten Gollen Guinée. Si hiɗon faala arde ka radio ga, numéro on ko 657 62 62 e 664 87 49 58. Haray adde publicité ji mon ɗin, adde programme ji mon ɗin ga, hiɗon weltana, hiɗon jarna fota, hiɗen hatta wa ɗoo, en torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗa en hitaande nden hitaande moƴƴere. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي تقربنا إلى حبك يا رب العالمين. يا ذا الجلال والإكرام. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Laawol kisal. Assalamu aleykum. Laawol peewal e ɓantal. Ay, jaaraama. Nalato. Jaaraama. Assalamu aleykum. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama fota. Haray, inchallah, haray ko ni woniri programme on e yii no feƴƴiri noon. Haray ko noon woniri, musidɓe julɓe tedduɓe, fewndo ɗo hiɗen e nder hitaande hesere nden. Haray ko hannde woni 2. Haray tigi tigi on hoorugol ngol wono wi'irɗen noon ko alkamisa e honno e alarba e alkamisa, ko ɗum woni 9 on e 10 on, inchallah, ɗon haray ko ɗon hawroyta. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna, meɗen tori on yandi, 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 wakkiloɗen no janngiren, wakkiloɗen no faamiren ka diina meɗen, etoɗen faamen ka diina meɗen. Haray faamugol me'en diina kan gollitira, haray ko ɗum ɗo woni ko nafata en ka aduna, ko ɗum kadi woni ko nafoyta en janngo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna, haray meɗen wi'a on, haray tigi tigi on ɗo, ko yo en wakkilo, ko yo wakkilo waawen ɗo anndude. Neɗɗo julɗo on, ko yo o eto, o faama diina makko kan, o gollitira. Haray nodde lan janngen, nodde lan janngen, inchallah. Ɗi numéro ji ɗi wi'uɗen ɗo, haray ɗiɗo, inchallah, so tawi on noddiɗi, en waaway wallindirde no janngiren. Haray noon, ko wano noon woniri, numéro ji ɗin ko 664 33 06 56, haray 628 08 87 07. Haray ko ɗum ɗo woni ko tawata ko numéro ji ɗi tawata haray hiɗo waawi noddude, wallindire no janngiren. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, yandi, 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 wakkiloren no waɗiren ɗum. Etoɗen, programme oɗen, wakkiloɗen nde hitaande men ɗo, nde wona hitaande nde tawata hara tigi tigi on en janngay, en faamay, en gollitiray ko wonɗen e janngude kon. Haray wakkiloɗen ɗum ɗon fota, haray hiɗen wi'a honno ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo moƴƴina, o jaɓana en dewe ɗen. Haray hiɗo weltana, hiɗo jarna fota. Haray hiɗo wi'a honno Allahu subhanahu wa ta'ala on yo wallu en, yo malnu en, yo hisin en, o hisindina en e ɓeynguureeji men ɗin. O hokkora en kala ko nafata en aduna e laakira, o danda en kala ko lorata en aduna e laakira, o newnana en kañum kadi tigi tigi on honno wakkilagol e diina kan. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗo jarna. Haray onon musidɓe julɓe tedduɓe, jentiɓe men ka laawol kisal, haray meɗen weltani on, jarni on fota. Haray Allahu on tawni en nde hitaande ɗo, yo tawnu en kadi ko arata, o tawna en kadi haa yeeso ton. Haray tigi tigi on kadi o yaafo en kadi so ƴettita en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltano jaajo men Fatmata Diarra'i Gandal Diallo, ɓe windano en assalamu aleykum wa rahmatullah. E jaajo men Binta Diallo, kamɓe kadi ɓe windani, ɓe holli en wonde ɓe weltike. E kote men Mouhamadou mo Kolo Hamdallah, haray kamɓe kadi ɓe windani en machallah. Haray kadi e ɓe maakiteeɓe kadi Sidibe, haray hiɗen anndi ɓee ɗo kañum kadi ko wakkiliiɓe moƴƴe e diina kam, ɓe windana on jaaraama toon fota Oustaz. Haray en weltanike kañum kadi koto Seyku Yaya Diallo, ɓe holli ɓe weltike. En weltanike koto Abdoulaye Diallo, ɓe windani en machallah. En weltanike koto honno ɓe maakiteeɓe Binani Diallo, haray kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. En weltanike koto Saliou Diallo, ɓe windani en bonjour. Haray en weltanike kadi koto Ismaila Diallo, ɓe windani en merci. E jaajo men Binta Diallo, ɓe windani en merci. E ɓe maakiteeɓe kadi Ismaila Diallo, koto men Ismaila Diallo, ɓe windani en amin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna fota. Haray en weltanike kañum kadi koto Mouhammad Saliou Bari. Haray kamɓe kadi ɓe holli en wondema ɓe weltike. En weltanike koto honno ɓe maaketeeɓe Soya. Haray kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. En weltanike koto Abdoulahi Ceerno, ɓe holli ɓe weltike. En weltanike koto honno Alpha Mouhamadou Bari, ɓe holli ɓe weltike. E ɓe maaketeeɓe kadi Diallo hikkuɓe ɗon. E ɓe maaketeeɓe kañum kadi Njaare Diallo, koto men Njaare Diallo, ɓe maaki kamɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike. E koto men Diallo Moustapha, kamɓe kadi ɓe holli ɓe weltike. E koto men kañum kadi Diallo Ibrahim, ɓe holli ɓe weltike. Jaajo men Binta Diallo, ɓe windana en amina, merci beaucoup Oustaz. Haray en weltanike kañum kadi honno On no ɓe maketeɓe Hassan Bari. Ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike, ɓe windi amin, e weltanike jaajo men Ummu Ba. Ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike, en weltanike kañum kadi ɓe maketeɓe Koto Abdoullahi Ceerno, ɓe windani en amin ya Rabb. E jaajo men Fatuma, Fatou Bari, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike, e ɓe maketeɓe Koto men Diallo, Abdoullahi Diallo. Haray ɓe holli en, ɓe windani en assalamu aleykum wa rahmatullah. E ɓe hikki ɓe ɗon kadi ɓe windani en amina ya Rabbi ya Allah. Haray ɓe maketeɓe kañum kadi honno jaajo men Husaynatou Diallo, ɓe windani en amin. E koto men Alpha Ahmadou Bari, ɓe holli ɓe weltike. E koto men Boubacar Ba, ɓe holli ɓe weltike. E jaajo men Mariama Diallo, ɓe holli kamɓe kadi ɓe weltike. E ɓe maketeɓe kañum kadi honno hikki ɓe ɗon ɓen, ɓe holli en kamɓe kadi ɓe weltike. Haray on fuu moɗon o weltanama, on jarnama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴina o jaɓana en dewe ɗen, o faamina en ko wonɗen e janngude ko on arsuka en gollitirgol. O kora en kala ko nafata en aduna e lakira, o danda en kala ko lorrata en aduna e lakira. Haray hiɗo weltana, hiɗon jarna. Haray hiɗon wawi noddude e ɗi numéro ji ɗo, wallidiren jannge. Mo kala e moɗon meɗen jogii honno ber muɗum, duɗal ngal moƴƴinte woni ka téléphone makko. Ɓayre ɗen andi téléphone ji men ɗin ɗi woɗɗitaki en. Haray wakkilo ɗen moƴƴinen duɗal ngal ɗon, hara en janngay. Haray hiɗo weltana, hiɗo jarna. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on okkor en kala ko nafata en aduna e lakira, o danda en kala ko lorata en aduna e lakira. Haray miɗo hatta waɗo, miɗo wi'a on, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Haray ɓe hikkitiɓe ɗon, ɓe nanali inde maɓɓe nden, kono yo ɓe yaafo inchallah, ko réseau o woni ko coupé. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.